bandiraɓe min calmini mon moni kala inde mon yettode mun hande eɗen bismiɗo en Papis Komi taw ko e yewtere men Sénégal men ko welema mawɗo itta saaha o rokka bana bandiraɓe ko ardi foof Papis calmina bandiraɓe on sa puɗɗen nadde e namde ɗe no wawi fodde foof. ceerno Oumar salminama juurama kadi a ñaganama Allah moƴƴere en ñaguima bajjir joom mbaɗe bawɗe mbaɗo jaam dawɗanten jaam funnage jaam hirnage jaam rew jaam wonko jaam dow jaam less jaam ɗo hakkude ɗo lomboɗen ɗon en calmini téléspectateur ji Windere TV foof taɓi goni e ɗo gondiri foof e jaam Allah e kisal wone mabɓe ko welema mawɗo Papis joddade ma ɗo yimɓe hewɓe en teskima e pisciculture kono noon hande wona on banggue jaaren koye banggue manan dawrugol ko ardi pop e dutor caggal seeɗa e wiide caggal ɗiɗo duuɓi ɗiɗi mankude seeɗa waylo régime gonnoɗo régime kesso ari en tant que Sénégal najo citoyen lambda somin mbinoma holko o mbawɗa janggude e ɗiɗo duuɓi ɗiɗi mankude seeɗa e yaaɓeɓe e lomtiɓeɓe holko mbawɗa janggude hen to banggue ɓamtare to banggue yaadu leydi ndi e holko wona eyyi Oumar a salminama eɗen gandi won wonnoɓe ɗo joni ko won hesɓe gaari aduna ko aduna namdiri ɗum ko riptir namda wonno ɗo ko coalition Benno Bokk Yakar hande ko coalition Diomaye président woni ɗo fuɗɗode foof no muusa ɗeɓi no musde kono noon alhamdulillah wonko fewnata no ko fewnata ko way ko no feewi ni yankadi ko heddi ko en ɗeɓi nadde kam e caɗele seeɗa nde tawno neɗɗo kala ɗo ari ɗa wowale a wona ɗon kono joni noon Allah waɗi équipe garɗo joni o hono équipe président de la république Bassirou Diomaye Faye ɓe puɗɗima woncude ɓe jirti lawol ngol ɓe gandi hol caɗele ɗe gonno ɓe cafriɓe caɗele ɗe gonno ɗo joni noon eɗen jaaha e daaɓal pour développement Sénégal yimɓe heɓe ne mbiya e oɗo saaha leydi wonɗo yahani koko daari kak to banggue e développement en tant que tawaɗo hanki e tawa hande beele c'est vrai leydi ndi koko daari kak walla ala hay sinno ndi daraki ni hay sinno hande yahani yaadu ndu wona yaadu teet no yimɓeɓe jiɗiri ni e ɗum wona Oumar ɗum wona Sénégal tan ko aduna foof waɗi ralanti ko aduna foof waɗi ralanti koko mbimani nane ko tan par ce que leydi ndi ne ɗeɓinoma darade nde tawno arɓe ɓe ko hesɓe ganda ko wonno ɗon ene wonirto noon mo waddima suduwol ma reena jaalal joni noon Allah waɗi hande en ƴetti leydi ndi en mbaɗimi diagnostiqué ɓe gandi caɗele ɗe hoto goni ɓe gandi kadi holko safrata caɗele ɗe ɓe hankkadi ɓe gasni ɗum hankkadi faya koye dawal kesal d' accord somin garti e maɗa yimɓe hewɓe teskinoma e sahru wayloji e laamu garɗo o nde o e laamu ummiɗo laamu kesso ari yimɓe fof teskinoma e laamu gonnoɗo o mana ko hen gonnoɗa kono caggal mum ɓe jii elle aɗa waɗi jaɓɓal gongal wontude e laamu kesso o no heewi wiyede ni politicien ji ko way koɗo buubi ni kala ɗo leppi ko ɗon mana ɗo jurto koye ɗum limeteɗa walla ala wonko addanma waylude jaɓɓal min haadem arde mi meeɗa wonde APR min komi militant PDS ene heddi noon so tawi aɗa woni e komin goni ko aɗa dilla e komin dillat ko aɗa woni un acteur de développement a wawa lundade laamu par ce que woni fof koye laamu heɓate sa yiɗi wonde un acteur de développement a yiɗi wonde développede nokku ma aɗa woni développede hoore ma a yiɗi développede wuuro ma ƴewata koɗo heɓoto ɗum haade ko kamɓe Allah waɗi ɗum kadi ko Seydou Nourou Tall wi noon on Fuutankoɓe lundo laamu Seydou Nourou Tall andi ko haaldi ɗum min noon mi liggodiri e Benno Bokk Yakar a faami nde tawno patron am nden on saaha ko Moussa Sow Walalde eɗen liggodiri e mabɓe kañum hoɗum meeɗa wonde un militant de APR Moussa Sow ko allié e nder APR yimɓeɓe mbawa sendude hakkude allié e militant min mi wona mi meeɗa wonde militant APR komi allié e nder APR gonnomi par ce que mo gondunomo e hoɗum ko allié e nder APR sa nani allié noon ko intérêt ji men ndendata kalden nandiren eɗen liggodiri
wona mbori liggonoma minen hande min liggodirtu e laamu amin jogui projet ji amin jogui yiyande ɗo min jogui ɗi min mi wawa ɗum wadde an a wawa ɗum wadde ko laamu tan wawa ɗum wadde ɗum noon tagui enen jaaɗen jokkodirɗen e laamu hande eɗen gone e coalition Diomaye président e nder coalition eɗen jiiya e conférence des leaders eɗen jeeya e cellule de communication eɗen jeeya e cellule de massification e Allah waɗi kadi en mbaɗi coalition o en darni ɗum to département de Podor taw ardi ɗum ko maître Moussa Diop a faami wondude Ibrahima Abou Guet le doyen Ibrahima Abou Guet amin kadi jaaɓana département ji keddiɗi yimɓe heewɓe ene mbiya ɗo yarate ene jeeya ko darni leydi ndi wonde omo ganduɗa kañum woni président de la république Bassirou Faye kañum e président Ousmane Sonko premier ministre kamɓe e ndenduno feere ndenduno anniya kono yeehi ha ɗo ɓuuri woɗɗoyde yimɓe heewɓe jaggi ko Bassirou Diomaye Faye koko janfi Ousmane Sonko ko en ɗum ene jeeya hande ko jaggi leydi ndi ene haɗi ɗum yaade yimɓe heewɓe ene mbiya pour leydi ndi ɓenna pour leydi ndi yettoɗo fotiɗo yettade il faut Ousmane Sonko diwne woni itte premier ministre hono lirduɗa ɗum ay hakkude Ousmane Sonko e Diomaye haajuji men ngala hen ɗum ko hakkude maɓe kamɓe ɗiɗo mais hakkude président de la république et premier ministre muɗum non ko ɗum gonɗen e haalde alay saago kalenide maɓe ko ɗum tan gonɗen e haalde fof kalen gueɗe eyi Ousmane ko banggue premier ministre ko banggue non kalami ko premier ministre o e président o e président o ɓen kalami ko heddi ko to kamɓe goni ɗum en garti ɗon a en jii sortiji Ousmane Sonko en jii haalluji Ousmane Sonko en jii gueɗe makko en jii darde makko ko wadde saboté kala ko Bassirou Diomaye Faye ɗiɓɓi pour yo leydi ndi développe kanko o yaaha e koyngal gongal ngal omo yiya omo bonna Bassirou wonata asde one ubbu dalilu tan labɗo mo pawanta yimɓe ɓe ɗum ɗo de ko acte de sabotage kuccita e mawɗo leydi en jogui hoɓɓe ene woni hakkude yimɓe mbiya ɗum leydi ndi ala autorité ji ɗum enen foof en pawi hen guiri meɗen ɓurani ko leelani ko tan mbeɗa sikki en jii tourné économique mo président Bassirou Diomaye Faye wonno ñanden Casamance Casamance to Ousmane Sonko jeeya Ousmane Sonko yahani eyo e nder wuuro mum président yeehi ha e nder galle makko yeehi ha juurimo yummakko o yahani waɗa sabotage uji eyo o rutti président arti o waɗi tourné makko par simbo sikki ko ɓoyani ko en nani o yeehi ɗo Maroc tan yimɓe cikkanoma tan so premier ministre yeehi Maroc ɓiɓɓe Sénégal naɓe nan toon gudda a faami ene nanga en cikkano ɗum ene jeeyaka ene nawoma toon so tawi o yeehi o darima e nder Maroc o noddi journaliste uji o wi ɗumen Sénégal ala loi magistrat ji mum kurampiiji ɗum ɗon mboɗo sikki ɗum jeeyaɗo e leydi hay min mo wonani hay hunde e nder Sénégal o mais mi fotani ɗum wiide caggal leydi mais Ousmane ɓooyi haalde ɗum a eyyi ko ɗum woni ko mbimami ko Ousmane waɗata ko jikku mum Ousmane waɗata ko jikku mum kadi neɗɗo so tawi enen mbenno so tawi bulaguel lamminima filo suba fof mo pinɗa a waɗat hen ɗum ɗo a waɗat hen mamom hen nebam Ousmane ne andira ko haalde e bonnidde wadde suba fof mo fini o haalat e holno lirɗa ni yimɓe mbiyata man Bassirou Diomaye Faye koko janfi Ousmane Sonko caggal ko kanko o ƴettunomo o wi yo won candidat mabɓe ko janfiɗo Pastef foof e mbawde kuftude ni liro wiyoɓe noon ɓe hono lirduɗa ɗum est ce que ko janfa exactement walla ala yimɓeɓe ko majjere ɓe goni président Bassirou Diomaye Faye wona candidat Ousmane Sonko pourquoi par ce que non ɗum ko an haalat ɗum eyyi législatif ɓennu to Bassirou ene jeeyno Bassirou Diomaye Faye en jeeyno député Ousmane Sonko yo itte en jii présidentiel noɓe goni prison nde président Bassirou Diomaye Faye wonani candidat Ousmane Sonko wona ko candidat Ousmane Sonko ko Moustapha Sy fami no ɗum no gasirta eyyi yo on won candidat makko mais kanko yo wi yo oɗo yo won candidat ala o jaɓani o jabtot
o jabtor eyyi d'accord andi hakkude jabde e jabtorde wonko woni ɗon par ce que hay parrainage uji députation o totti Moustapha Sy a faami collectif o totti manda ko goɗɗo on wiyete ono tottuno Allah waɗi Bachirou président Bassirou Diomaye Faye ko Allah woni candidat mum ko candidat Allah ko candidat Sénégal laaɓe woni ko candidat Allah gonɗo e nder prison keɗeɗa parrainage uji keɗeɗa ko heewi premier parrainage tour parrainage a ɓennani deuxième tour parrainage Allah ɓinninma ɗum ɗon aɗa andi o ko candidat Allah so Ousmane wawno lamminde Diomaye Ousmane laamano hoore mum haade nana haangen wonde Diomaye fotani wonde ɗo woni ɗum ɗum te kay wiide président Diomaye Faye lammini ɗum ko Allah président Bassirou Diomaye Faye ko candidat Allah neɗɗo noon wonde candidat Allah ɓuri wonde candidat une coalition walla wonde candidat un parti mais an joni est ce que cikkuɗa janggo mabɓe janggo est ce que cikkuɗa janggo e jaam mabɓe mbaw rendide est ce que aɗa jogui miijo ma Diomaye woppu coalition muno walla ma Sonko en goppu coalition muno ɓe mbaɗa coalition goto est ce que haadeni wiye politique à la logique ɗo fof koɗo intérêt mum woni eno mbiruɗa nane ni est ce que mone mabɓe fof jogorani abbade intérêt mone mabɓe fof oppa coalition mo woni o mana mbaɗa coalition goɗɗo walla cikkuɗa ɗum sikkani soma ɗum wat mi sikkani pourquoi sikkani aɗa andi ay neɗɗo won kaɗa haala gaɗa galle sa naati e nder galle wona to wona réalité o wona ko mbiyata ko haala jamma wona haala ñalawma eyyi par ce que wonkoɓe gonduno wonɗoɓe gonduno wonɗoɓe ndebduno fandare hande Diomaye ko Sénégal woni e balade mum kadi président Diomaye Faye ene andi ene gonɗini ko Sénégal rondi hande wawa ƴewde hakkude mum e neɗɗo ko gonɗo sen teskima e haaliji makko fof o wi kanko ko gonɗo ko kanko wondi wonde président de la république so tawi kadi kone ɓamta leydi ndi ko maɓe ndenda ɓe gona neɗɗo goto nde leydi ndi ɓamto yo Allah waɗ so tawi kadi leydi ndi ɓamtoro ko maɓe ceer yoɓe ceer ha abada minen min jahata walla min kalata koye ɓamtare Sénégal par ce que ma Sénégal ɓamto ne min mbawa ɓamtude diwanuji amen ma Sénégal ɓamto ne min mbawa ɓamtude koye amen Sénégal woni foof Bassirou Diomaye Faye ko kañum wondi wona Ousmane Sonko wondi Bassirou Diomaye Faye ko kañum waɗa président de la république mais kono won waɗɓe mo quand même ko parti makko waɗi mo Pastef à 80% eɗen mbawi wiide ko Pastef mana duusimo Pastef waɗani mo une fois encore parce que Pastef nde présidentiel ɗum Pastef waɗani to Pastef waɗama de soudre non élection ngaji taw Pastef ne woodi taw arti eyyi mbimi élection ngaji to Pastef natti wonde non taw arti élection ngaji présidentiel to Pastef arti Diomaye ko Pastef natti e coalition Pastef natti e coalition waɗi ko coalition plus d'une centaine de leaders nenni mbaɗi coalition Diomaye parti ji e mouvement ji association aji ɓe ndendi mbaɗi coalition Diomaye de Pastef arti nde taw déjà candidature Diomaye waɗama validé coalition Diomaye o haade mum e wodde ko ma coalition Sonko président ha tawa noon Sonko wawa wonde président e on saaha inde nde wayla ko président Diomaye Faye sak haali ɗum kañum aɗa andi wonɗo yimɓe ne keɓata ɗum fof ne fewno goɗɗo eyyi Diomaye waɗi 11 mois e prison kanko no secrétaire général kadi ko Diomaye yimɓe ɓe jejjir so Diomaye addi Ousmane Sonko e nder Pastef bon walla hewɓe ham ne gandi kanko wonno secrétaire général parti o kadi nde Ousmane Sonko ɓuuri wonde e juɗe nde woni e juuɗe nde wawa wadde hay hunde nde ɓuuri ko hewde ko kanko yarat ɗo e caggal leydi foof laamom yimɓe ne gandi ɗum mais finalité o bon ko Allah andi gasi ko Allah andi yoni ɗon jinmi widema voilà par ce que so tawi ko Ousmane Sonko wanno waɗanno Diomaye o waɗi Diomaye candidat makko Diomaye heɓi ko coalition goɗɗo avant ko Diomaye ene
de Diomaye waɗa validé nde pour ɗum ɗo mi yahe coalition ko coalition Diomaye président woodi Ousmane Pastef Ousmane Sonko 2029 o oɗon coalition Ousmane Sonko oɗon wonno candidat mum ko Habib Sy yaaɓe toon ɓe fof hol force politique manam mo jogui ɓe jiita yaaɓe toon ɓe fof temedere mabɓe a wawide oɗo ko leader clé ɓe est ce que ɓeɗo wonko mbawi addande janggo Diomaye cikkuɗa wona ɓe jogori addude Diomaye ha e boowel weejede no groupe mono wi no jimol waladinaɓe gonni ka bandam addi kam e karabel weejede beele on jogarani nawde Diomaye ha e karabel weejede goppon ɗum ɗon par ce que ala fof mi yitata mbiya en jogui force politique ko hol yon no mbiyeteɗa Oumar Doro mbiyetemi Papis Doro komi namdum ɗo namdal ay laamu politique ko haare haare noon ko jikku aduna polgu ko Allah jogui wonnoɓe ɗo hanki ɓe ko ɓiɓɓe Sénégal lan e kono kam yimɓe kam ne jogo yakar fat mi haalanta tan voilà hande wuldetoɓe ɗo hande wuldetoɓe hande ɓe 2022 hay gomeɓe nanaka a fayma la fama wonɓe ɗo e coalition Diomaye ɓe hol force hol hemo mbawɗa wiide o jogui force politique fof ɗo neɗɗo yeehi ha ne waɗa mouvement ɗo goɗɗo fof ɗo yeehi ɗo neɗɗo yeehi ha waɗa mouvement ɗo tawata kono jogui yakare wonko jogui amin jaare 380 personnes no mouvement yataw wona ɗum ni woni ko woodi 380 personnes neɗɗo wiya ko mouvement taw hay goto ala caggal muɗum est ce que wona ɗum woni ko woodi ni cikkuɗa an ko mouvement joguiɗa min ko mouvement jogui holomɓe caggal ma ana jogui wonɓe caggal ma Papisan min ko jiblan ko bonɗum koye himɓe ah bon d' accord par ce que min Papis Kome Allah walli kam gueɗe ɗiɗi e adunam mi rewe e nalankagal ene famɗi wuro ngomi walani ene famɗi wuro ngomi ala jatigi kadi kala sihilam ko jam min cikkodiri ko teddugol min cikkodiri mboɗo sikki mi ala jawdi mi ala kalis nde darimi mbalmi fedde ne wiye convergence de subaɓe ene waɗi temedere e capanɗe jeetate e tati wuuro sinno ko leader politique wonno nawata ko kalis mum sara sac mais est ce que hono ma ne woodi est ce que an tan goto aɗa wawi an tan goto aɗa wawi jogade force politique président Diomaye président ene woodi ɓurɓe e nder coalition min de wona ɓe jiimi toon ɓe hewɓe jiimi toon ɓe haydragal hawre mumen so tawi en kaldat gonga heɗo wona yi hande Tamba Aminata Touré woni présidente moɗon Aminata Touré holko jogui haytara Touré ala aɗa andi Bogari Diouf en jogui ɗon mami rekka sirlu goto ma anda ay politique wona yimɓe ɓe ne jiiɗa ne kewmi wiide ni kartal Papis Kome jaltaɓe walla limar ko goo kartal Diomaye limar ko goo wadde politique wona qualité politique ko quantité o kalami de eyyi quantité o kalten quantité kalami Aminata Touré aɗa so wona Aminata Touré Diomaye yatano noon mbiɗa eyyi par ce que ɗum Aminata Touré ko kañum adi salade Ousmane Sonko wi nde makki wi yo Ousmane Sonko e mbaɗa rapporté élection ngaji mbata Ousmane Sonko yo jeeye e nder élection ma jeeye hen Karim Wade jeeye hen oɗo le maire de Dakar la jeeye hen Aminata Touré ko kañum saɗi addi haare mum e Sonko wi élection ngaji yo mbattan Aminata Touré woni directeur campagne Benno Bokk Yakar Aminata Touré ko neɗɗo mo ganduɗa ligguiɗo e Nations Unies ganduɗo ko yeyate aduna o woni premier ministre du Sénégal woni ministre des affaires étrangères Sénégal Aminata jogui ko wiyete ko moteur politique walla machine politique ko ɗum Aminata Touré feeñani e Kaolack mo wi o jeeyawo feeñani e Grand Yoff o wi mo jeeyawode alandi ɗo yihen fof ko larbeteɗo arto ɗo so en kalat gonga kam fiyede Amadou Ba ko leader nokkolaɗo feeñi hen non Amadou Ba ko leader wona hande ko kam jogui ko groupe jogui ko fedde muɗum jogui ko parti muɗum e nder bureau mo woto ko on fiya Amadou Ba ko leader e bureau mo woto ko on fiya joni e nder coalition Diomaye président holɓe mbaw joni banggue Fouta holɓe mbawɗa limandemi mbiya kam ɓeɗo ko jaggue e nder Fouta ene coalition président min mi wawa nadde e guure janane ko noon e nder département de Podor département Podor holo mbiyen ko leader mo ganduɗa ene memo en yiyo eɗen memone yo docteur Moussa Diop non maître Moussa Diop
est ce que meɗi gagnade Podor maître Moussa Diop gagnimo Podor ah ok d' accord holde gagni wala somo gagni toon législative wolo ɗum Podor toujours a Pastef ok a faami Ibrahima Abou Nguet eyon ko leader on mbiɗen gandu on diwi wonde leader on mbiɗen gandu leader national e woɗɓe nan toon hande e nder département de Podor min dañi fodde 14 maire jante amen ah bon min dañi 18 wonnoɓe yanoɓe campagne président législatif PIA jante mon jante amen donc somi faami dal ko onon goni mana coalition rallimago minen eyyi politique rallima waɗi ɗum kon onon goni coalition rallima waɗi non ɗo na rallima ɗo ko wodano no wodne wodano no wodne quoi eyyi ɗum wodano ok d' accord par ce que coalition Diomaye alano e nder reedu Fouta ok d' accord a faami ɗo nden coalition Diomaye alano e reedu Fouta wonno toon ko Pastef a faami joni coalition Diomaye montama min jiitodiri minen des signataires y avait min Ibrahima Abou Nguet et Moussa Diop ouais min jewtidi min mbiɓe min guddir dingiral to département de Podor min mbi kala jiɗɗo jiyeede hen bismi joni waktu men woni koye teɗade so tawino hande ko an tan wonno président Diomaye e hakkude mum Ousmane Sonko ko yooɓe jokku wondude walla no wayni so sago ba hay sinno ko janggo yo Ousmane Sonko yo itte manan premier ministre min ɗo wiyani janggo ni joni sino sago ma yo Ousmane Sonko yalto kañum e gouvernement mum fof pourquoi to pawɗa ɗum adda liggotoɓe a faami ardinɓe Sénégal yiɗɓe Sénégal yiɗɓe ɓamtade Sénégal so sago ma hande ko yo Diomaye yowmo gome quoi yo wonmo gome kadi sogomo ɓeyde hen ah bon eyyi an kanko so neɗɗo waɗi ko welani mo haaɓi fof welde ɗum Tamba minen noon sinno ko sagam o mahante ko prison to Bakel ɗo o asane e nder hayre nde wasano hono o hippe comme no guertoɗe nde no mbayno taw toon o wonata woppa yimɓe ndeeƴa Sénégal ko jamma holko dillini yimɓe exactement holko mbiyata o dillini yimɓe holko dillini yimɓe ene wayno leydi sa ƴeewi hande probléme hakkude men e FMI ko konko haali ko wodani Ousmane kala jiiɗa ɗum no waya bojji noon so tawi laamɗo woyi holko laamaɓe pati yata wona gonga de yata wona gonga de so laamɗo woyi gonga de kadi haalande yimɓe gonga kadi ene moƴƴi de sa tesko Ablaye Wade numéro ɗo nde holko wi Macky Sall Ablaye Wade numéro ɗo nde o wi ko Macky Sall ko haydara ala e kesuji mais caggal mum Macky Sall Ablaye Wade hoore mum dariri bon loolu dama koye ɗon wax ni rek non hetan kanko hoore makko wi noon Ablaye Wade mais kam Macky ene wawno teɗɗinade walla jagga e ɗo e ko wino ko Ablaye Wade wi noon de non mbimi Macky ene wawno jaggirade jaggina bannumen jaggina militaji mum ko Ablaye Wade wino ko kono noon Macky waɗi ko peeje mum e peccorde muɗum ko Ablaye wino ko so tawi noon ɗon o waɗi peeje ma ko peccorde ma so Ablaye wiya noon ɗon so tawi ko Ablaye wino ko no wuuri so Ablaye wino wodani kadi o waɗi peeje ma ko peccorde ma ok wawno wonde fof waɗi kuɗi kuyɓe kaƴi ɓuure a faami kam o wayraki mais an so baba galle woyi heegi yo feeran boni holko ɓesgu fadi mais yatawde kadi feere bonani so feere boni non mbimi feere bonani feere wawa bonde feere wawa bonde par ce que ko ɓurno hewde Sénégal ko ɓurno hewde aduna ko Sénégal no jogino ɗum o jogui koyete crédibilité jogino neɗɗagal e nder aduna o a faami goɗi heeɗi bojji ɗi keewi wiide ñamade suuɗide no woodi a faami traite président wona capable traite justice wodani hol bailleur beteɗo leydi nde ala justice walla baɗo financé ne ara walla homme d' affaire ara wona kasmu leydi nde ala justice maître Deme hoore muɗum kañum wi guila temps Macky Sall o yo waɗi démissionné justice mo ganduɗa ko waɗi démissionné donc ɗum kam ko ɓooyi haalede leydi ndi sene woodi so wodani ɗum ko ɓooyi haalede leydi ndi a meeɗi nande président de la république ƴetti hen walla ministre ƴetti hen walla premier ministre waɗi hen prononcé e nder aduna a meeɗa ɗum nande meeɗa wodde peut être ene mata wonko gowonɗen tan ko tan ko guuma kam hay sene muuso yo yore ɗo umdu hen tan
non mbiyami Oumar a wawa ardade leydi gardorɗa ɗum bojji gasrade ardade bojji sa haali ha laamima deƴƴinowo defata woyde deƴƴu hankadi liggoɗa deƴƴinowo dal fota woyde somi faami jiɗɗa wiide o wawa wonde ɗon tan omo waya enen en tottanɓe leydi ndi yoɓe goy d' accord joni so tawi won ene joguino erango ngo ganduɗa aɗa faari ɗum e dendagal ɓiɓɓe leydi sénégal naɓe kono kadi ha tegde dendagal ɓe ɓe ganduɗa kañumen goni e coalition Diomaye président holko wonata e mbaynorɗa bandiraɓe e wassiyaji ɗi ganduɗa aɗa faari ɗum e population nane e yewtere men aɗa haali haala ko haala pattam lama politique ko banggue mun yahata kono enen gonko nodduɗo ko ɓuuri politique galleji men koddi ken jongidiɓe ken jomiraɓe endam eko nandi hen e hay sinno a woni politicien so tawi aɗa haala e goɗɗo mo ganduɗa ko onon ndendi leydi ndendi goɗɗum tawa ene woodi ɗo puɗɗotoɗa ene woodi ɗo kaɗata eyyi ayi ko wasiwo tan ay virus gonɗo ɗo e nder Dakar o ko on yeeha Fouta kaari ko gujjo kaari ko coketeɗo kaari waɗi ni walla kaari watte ni minen coalition Diomaye hay goto min mbiyani ko gujjo kadi hay goto min bonnata par ce que wima politique jahowo Dakar wona o yaata Fouta Oumar Fouta enen foof ken koreji sen jiiɗa e enɗam ken sattitiɓe ko tane tane babam e bamma hande a wawa guerde e Foutanke yo artoto coalition Diomaye taw mo nger ha o ala ɗo wonno a wawa guerde neɗɗo yo ar tawtuma e ko gonɗa ko aɗa tarata bamum ko gujjo aɗa tarata bamum ko penowo aɗa tarata bamum ko gueɗe ɓurɗo bonde ɗum wawa wonde enen fof ken koreji sen jiida tan ko catti diggu woni hakkude meɗen catti diggu ene yaaha ha ɓuura kosam ɗum Fouta windiri e ko waɗa ɗum min noddum ko eranko nde ɓiɓɓe Foutankoɓe garata yante e coalition Diomaye président min ay Dakar ga Allah waɗam ɗo mais min jinmi hande ɓurɗo ɓamto fof ko Fouta par ce que toon jeeya ɓe nden min komi raciste ɓe min cuɓalagal tan mbimi cuɓalagal ɓamtima tan fo ɓamto par ce que no min ɓamto no min ɓamti on a faami ɗum noon min ko Fouta ɓurinimi yiɗande hoɗum wona ayande bandum en jii hanki wonko wonnoɓe ɗo ɓe mbaɗi ko wayno wonnoɓe ɗo ɓe hanki ɓe woni guilé temps PDS ha hande goto hen foof feƴƴiɗo tollino ɗo puɗɗode tan ɓuuɗo woɗɗani ɗo tan woni APR Benno Bokk Yakaar nde naati politique neɓe naati e Fouta wonko ɓe mbaɗi ɓe changi gurdam Fouta ɓe développi Fouta ɓe mbaɗi ko heewi infrastructure uji kewɗi e nder reedu Fouta minenne min jiiɗi ko ɗo ɓe kalnuno ɗo min jokkira min mbaɗa koɓe mbanno ko min mbaɗa koɓe jinno wonde ɓe keɓani wadde ko par ce que goto amen foof ummi ɗum ko ɓamtade Fouta min ko ɓamtade Fouta ummini min kamɓe ko ɓamtade Fouta umminoɓe mission maɓe gasi Allah de no wawi kadi ɓe ƴettite e nder oɗo gouvernement kala maɓe gonɗo compétent amin bismi ɗum juuɗo amen minen coalition Diomaye hay goto min goppani kala jiɗɗo jeeyde coalition Diomaye sa tawi ko Podor sa jokkodire Ibrahima Abou Guet a natat coalition Diomaye sa jokkodire min Papis Kome a natat coalition Diomaye sa jokkodire le superviseur général départemental hono maître Moussa Diop a natat coalition Diomaye kala mo jokkodirɗa e minen ɓeeɗo a naata e nder coalition Diomaye amin berti juuɗo amen noon min kaɓaka min ƴettodiraka min gaybodiraka minen ummini ko ɓamtade Fouta ummini ɓamtade nokkuji amen min gardani yimɓeɓe leydi wawa ɓamtade walla nokku wawa ɓamtade toon ene luule laamu par ce que ɓamtata neɗɗo ko projet ji so ari koye junngo laamu rewata hay bayoruji ONG ji ko laamu jaɓata mbaɗa ɗon enen eɗen jiiɗi jeeyede e ɓamtunoɓe Fouta hanki ɓe eɗen jiiɗi addude leggal men pour wonde e nder foyre wonde e nder Fouta o ɗum woni mission meɗen ɗum woni mission coalition Diomaye président a faami e gardugol Moussa Diop
a faami to département de Podor tawi ko national o ko Adjatou Mimitou. bandiraɓe wonno koɗo men ko Papis Komi hande kam vraiment ko yettude Allah ko Papis Komi émission o tan ni tan caɗele garani du ko waɗani vraiment hande kam Papis vraiment joni a mawni hankkadi joni kam hankkadi vraiment a mawni jikku a mawni neɗɗo a mawni hakkilante ka makka changera jikku a memman tan ɗo memmanoɗa ɗum ko min mbasi memde ɗo memmannomi ɗo sa memi ɗo memmanɗa tan jikku arta waddimi memani ɗo subalɓe mbiyen jamen goddata min waddimi memani ɗo memmannomi ɗo hande vraiment bandiraɓe ko welema mawɗo en mbaddi e o mo ganduɗa kañum woni Papis Komi mo ganduɗa ko waɗata ko ene memo ene yiyo kadi hande to banggue negol liɗɗi ene jogui hen caral mawgal bandiraɓe hewɓe soko tawi jokkodira makko kadi ma en mbagade makko yewtere ko fatini on banggue nde tawno on banggue o waɗi hen gueɗe e labtude gueɗe memotoɗe jiyotoɗe hande jewtidande makko tan ko seeɗa e ko fati manen e coalition Diomaye e oɗo saaha omono tampini yimɓeɓe tan e réseaux sociaux coalition Diomaye président donc mboɗo sikki manan on nani ko haali ko sinno ko sago makko hande président Bassirou Diomaye Diakhar Faye waɗat goome Ousmane Sonko premier ministre arɗo goɗɗo e kala neɗɗo jaaɗe Pastef itte e gouvernement itte e laamu haalam ha weccat Allah jaram a jaram o watto ɗon so tawi liggoroɓe goni koye nder APR o artu ɗumen liggoroɓe goni koye PDS o artu ɗumen liggo leydi ndi min ko ɗum woni politique am min ko liggoroɗo mi wanda ko ɗo jeeyɗa ɗo jeeyɗa minen woɗi min ko développement Sénégal minen woɗi min ko Sénégal développe mbaɗa kuuta men e développe o so tawi tan kay hande hakkumaɓe so iwi ene leydi ni no ɓamto yoɓe karmodiri